non bandirabe yebi yankobe amani tv taw ko yewtere men witende ferbe lawul hande el gari kadi yubinde yewtere nde goto mo ganduda kadi neddo mo kewden goldadade yewtere nde kadi mo ganduda amani tv ne andi dum e ganduda kadi emission meden witede ferbe lawul o mo ganduda ko cerno Babacar Ba Tizani eden gandi gandal mudum e neddan kagal mum e humpitade mojjube wonbe Senegal hande non wonde ngarten makko ko e goto e mamiraabe makko o ganduda kany wonar ko men hande mo ganduda ko cerno Hammad Talla wiete ko hande kanko jidden halde ngurna mudum e nafore makko e ngurndam ko e goto e ferbe lawol dum non cerno Babacar Ba Tidiane kongol arti yesma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah haqa hamdihi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين إمامهم وختمهم ووسيلتهم إلى رب العالمين عند فزع الخلق يوم الدين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا القطب المكتوم والبرزخ المختوم أبي العباس مولانا الشيخ سيدي أحمد ابن مولانا محمد الحسن التجاني رضي الله عنه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بندراب الجولب تجاني ينكوب fudan kobe bal fulbe do bawdon wonde fof e aduna o mido salmina on e dedo lejjande mido juro on mido hofna on goddo fof kadi mido totta dum fodde mudum alhamdulillah rabbil alamin mido ardi danon e salmina ndu musiddam gido am sehilam mawnam mo ganduda Alhamdulillah rabbil alamin ko dosgal elenol gol ko katante woni cero muhtar njay eden nyagono mo Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah beydum amin yo Allah bamtum yo Allah rokkum yidde makko amin alhamdulillah de do jonde wiete ko ferbe lawol non ko jambarebe e mujjube waliyabe e serenbe ko kambe khabaruji mabbe jantete hen goto fof kadi ina jogi hen gedal mum ina jogi hen fodde mum so jodanama alhamdulillah rabbil alamin himbe fof ina melto hen dum non ko dewal Allah ko jokkere en dam ko findinde ko siftinde sabu ina lolli kongol gol ganduda ummima e jiyabe Allah hani won wiobe ni ko kongol nelado Allah sallallahu alaihi wasallam kono no wawi wade fuf kam kongol kongol gonga ala bi zikri salihin tatanazzalu rahmat so tawi mujjube be ina jante yurmende Allah subhanahu wa ta'ala ina tello hen den non Allah rokien mojjere hande en subima goto e jiyabe Allah biete do tafsir Hammad Talla tafsir Hammad non so mida hala hen mi halirani ko jinnadam mida jiya e makko sabu Hasan ibn Sabit ubino de o mantata lenyol biete ngol al ansar woni njaati gebe nelado Allah sallallahu alaihi wasallam to Madinatul Munawwara o wi innimru min jumlatil ansari fa idha madahtuhum madahtu nijari min ko mi goto e ansari yankobe so mi mantibe tan ko horam mantubi eske to mantude hore ma yodani
a jodoto ha manteda ada salo ada sudo ko den mantore de yodata ko den kadi kanduda mantede kono bamtude hore ma bamtude tana bamtude jinnaado ma dum wona jikku juldo wona jikku kadi l'islam ko non so tawi odo mo kalata o hala mum ka pibdo ko goto tan e jiyabe Allah ada malno roma ada barkino roma ada kadi mana finnina gede makko on sanga dum wona mantude hore ma wona kadi farnorade tanirabe ma e gondon yeso non min kalirta khabaruji tafsir Hammad Talla tafsir Hammad Talla ko jiyado Allah mojjo mo ganduda ine jeno e kongudi makko o yeno yo Allah suudam woto Allah fenninam eske kala ko dañmi to Allah yo Allah maftana mo ha yowal qiyamati eske non dar nden dum baado non so jantama dum ko yettere Allah eske ine jeno kadi e kongudi makko o mo wierno bernde bumde yoni duaw bernde wulnde kadi yoni kurdi dum kadi ina jeno e kongudi makko di ganda ko hikmaaji kanko non wa ala kulli hal jibinande makko waddata 1860 en ko heddi ton kono o hawri ko o hawre lajal ko 1942 eske nawayno dubi makko chapande jeetati e didi o wuri dum wala ko buri dum eske ko don mawbe be fonduno mana ha dubi makko mi hedde 1860 en ala kulli halin ha 1942 ko on don fatar on do dumunna ko hen wurno jinnaado makko debbo wiete ko sohna bintu dem fadimatu bintu dem on fadimatu bintu dem o mo wiete no bintu dem tanum alwali ahmad delo to jama alwali on woni kosam cerno tafsir Hammad Talla on don non fadimatu bintu dem on jinnabe makko be perno biyetedo Muhammad Dem ko on ummino jama alwali arinati e der mana leedele jolfube be diwan bawol be ngari ton be sinci woron wiye jama njangan eske ngon don jama ko jama alwali ngol innira eske nde wonno non kambe ko be jangobe qur'an jama e nyalawma jolfube inniri be njangan woni jama jangobe jama jangobe fa tabarakallahu jolfube kadi be changino yettode mabbe ne sababu de dem e demgal pular woni yaade jonnon de be ngari de so be mbi kaari no jettete da o wi dem be mi a waxu e be toña be hen ha yoga e mabbe ina yette yettore waxu hedde ton kono non lasli yettode de ko dem sa jeewi de do yette do wiete de waxu kala dun jiida jette de den wax yettode yidum ande ka jama nyanga naaji o yel mako gonga eske sabu yettode de yaajani ko on diwan tan haaji ko ngon wurto woni lasli mudum woni maana ha dem dem suudu mabbe dun non e ngon don wuro ha joni ko wuro heptinaango e der bawol seren be mujjube be hewbe eske be ndesi e mabbe kono kala hen maana desado e mabbe jibini ko barkini alhamdulillah Allah wadi non tafsir Hammad Talla bam makko wiete nako cerno Muhammadu Talla on Muhammadu jibini dum ko Wahabu Talla on Wahabu wiete nako Wahabu Sirelamin on Wahabu Sirelamin ko kanko ummino wuro wiete ngo sincu bawam bito redu futa Wahabu Sire
ko sire lamin biran pamarel tiakan wonno jinnaabe makko sire lamin biran non eden gandi ko tanyraado keptinaado e der leñol tala koronaabe kadi alhamdulillah rabbil alamin alla yaltini e dool makko worbe jiyaabe alla be ganduda be keptinaama e der aduna o ina yonatan sen ginni e der mabbe Cheikh Mohamed Baba bunu Siddiq Asirlami mo ngandeden ko cerno hamme baba talla to ci lon en fof eden gandi ko cinju bambe o jibina ko ton o fuddi jangde alhamdulillah rabbil alamin kadi ala ko noy mo ci lon sona bangé kawirabe kono kay so tawi ko bangé suudu bamma ko cinju bamam bi ka go cerno hamme baba e odo jiyado Allah tafsir haletedo hala mum tafsir Hammad Talla ko be bibbe baba sabu sa jeewi ko Hammad Mumadu Wahhab Sirelamin eske odo ko hamme baba Siddiqi Wahhab Sirelamin eske to me kawre den Sirelamin on kanko jibini Wahhab Wahhab jibini Mamadou o jibini tafsir Hammad Talla Sirelamin jibini Wahhab Wahhab jibini Siddiqi Siddiqi jibini cerno hamme fatabarakallahu ahsanul khaliqin on don non cerno tafsir Hammad Talla nde wonno bammako tani ko kay biyetedo Wahhab Talla nde ummi futa o rewi jolof o rewi walo o rewi njambur o rewi kadjor o ari ha bawol wuron wiye sambe ko don o mofta on sanga ko lamdo biyetedo tanor teñ tanor fal lamino on damme on wonno dammelo e dammel ko lamdo kadjor kono so tawi ko bawol ko teñ e ko teñ nden ko teñ tanor on don lamdo non nde Allah di tafsir Abdul Wahhab Sire ko jom Qur'ana ko ciernaajo ko on o wadno cierno makko e bangi duaw e bangi dendangal istikharaaji e haajuji makko eske nde Allah hoddiri non Wahhab hawre e lajal bi ko odo Muhammadu Talla e bandiraabe makko rewbe tato goto on wi'e Hawa Talla goddo on wi'e Jainaba Talla goddo on wi'e Juma Talla be do tato o woppi taw non ma sha Allah o mo danno jiyaabe heewbe Allah hoddiri ne o hawre lajal woppi jawdi heewndi o woppi kadi biddo gorko goto eske e bibbe rewbe tato e maccube ha heewi lamdo elle o jogori jamfaade cierno makko sabu o yidi yande e Mamadou Talla eske bi cierno Abdul Wahhab mbelo e hepta jawdi makko ndi o wattu dum e jeyi makko moji goto non e wattulobe makko be na anduno ko wonno hakkunde cierno Wahhab Talla lamdo e lamdo o moyti jamma o haani dum Mamadou Talla o Musa Ferani a yalti ndido leydi lamdo o nan few janma o nanirani dum jam o yaadi e wanjiraabe makko tato rewbe be be besmo makko etan dido wala tato e maccube makko ko heddino ton ko fof woppi be ton ayi sayhi bawol wuro nan ton no wiye challe ngondon wuro kala mo ganduda ina jiya e ngondon wuro e kala mo ganda ina jiya e ngoldon lenyol ko e besmo Muhammadu Talla jeya kono non to bangi besmu kalfani wana besmu jijam kono jon non samanu yi ha wonti non kono nde o ummi non bawol o yinden o yahat sinto bursin kumba ndofen mo ganduda ko dendi ko ko serer kanko ko hal pular dendi ragal boyi mudinde ko hewi aduna o sababu kala do tawi fitina ni faddum kala do tawi jam
beedat jam o wallahi nde waari non o wi mo adani kodo o mo bismillah ma kodo o haalani mo non lawol makko o wi mo o mo yi dal do joodi taw o mo rewo don Allah gonga non ko juldo ko l'islam makko o heddi aywa ko ala haaju e laamu ko ala haaju e hay hunde ko ganduda ko bursin ko mbondo fin ina jimi dum ina rende diine makko rende diine makko dan e dimaagu makko gess o mo den non ya subo e der sin do mbele da fof ko da hen o mo mi subi ma wuro wiete ngo mbos balo mbos balo nanto frontière salum e sin min mi haa ngon don wuro eske Allah wadi non kanko tafsir kanko Muhammad Talla kanko Muhammad Talla bamum tafsir Muhammad Talla wuri don e djam makko o mo jangina o mo saral Islam ha Allah hoddiri tafsir maba jahuba noddi kono jihadi seren be fof gondi e makko kanko ne o wi jon non diine makko e dimaagu makko rokkani mo o jodo der sin o wasa noto yaade kono jihadi ngu don o ummi sin o waynodiri e bursin o yafni mo o yimo jon non mede yidi jokkude lawol a jaraama mi ha hedde salum ndo ari salum almami maba jaxu yimo tawimo ko gando ko jom qur'ana ta o mo sokluno hono ben o yimo an mi yafi mama e jettude joga jogitare kono non ya jodo ada jangina bibbe julbe be o jeya e seren be ganduda be be jangina no qur'ana e der salum kanko Muhammad Talla o sinci e der salum gure jeedi di de ganduda kala hen wuro ko kanko sincingo so sincingo ha wuro go fuddi mamana dande yimbe tan o woppida be ngon wuro ko sinci e gonno sabu kanko o yidano fende o yidano kadi mana dilla kewde ina jeya e gure de o sinci wuro wietengo ndubburu wuro wietengo njem wuro wietengo janyal wuro wietengo merala e wuro wietengo jisa koto jisa to o leli jisa non nan ko nana ko nana hedde darame escal aywa hedde tiagal arrondissement wakku ngunu hakune wakku ngunu e darame escal ko ton gon don wuro woni kanko ceerno Muhammad Talla taw non odo soxna bintu dem be danjino biddo gorko goto woni tafsir Muhammad Talla tafsir Muhammad ko bajjo e bammako jon non woni dudal bammako gal tiagal de bammako yalti aduna goto e minirabe tafsir maba jahuba biete do Mahmud Hojaba kanko wonno kungel ha joni besmu mabbe nana kungel on yettiti soxna bintu dem wi mum tafsir Muhammad bintu nde on yetti monon nden ko suka kono jom makko toro dagal makko jaggimo o wi kanko dal o pat nene makko o yaha o wonday jom galle makko kono kanko o heddoto o wurno dudal bam makko gal don nene makko yehi kungel dañi don alhamdulillah bibbe be ganduda ko be bibbe yum makko kanko e mabbe jidi yum ina jeyayen biete do Suleiman Ba ina jeyayen biete do Ifra Ba ha joni bes ngoji mabbe nan ton to kungel to to kungel to kanko non tafsir Muhammad de o jode dudal gal ha boy o andi tigi tigi rigi ko janguno ko e bam makko yonani mo omo futi beedude gandal makko futa ina woddi mo kadi kanko anda futa sabu ko tani ko ferno ummi futa ala kulli hal o rewi omo yiro dude omo yilo dude ha onan dude cerno yoro njay to barnye ne wari to cerno yoro njay o jodi don o jangi ton ko jangeteno ton ko fof cerno yoro njay non ko goto jiyabe Allah umminobe futa kanko ne ari hubbi dudal e der barnye ha joni dudal makko gal angal barkini ton tanirabe makko ina ton giyabe Allah mujjube hewbe kadi rewi e gal don dudal
ko wayno Cheikh Sidi Haj Malik en ko wayno Ahmad Baro Djegen en Thiès ko wayno Cheikh Amadou Baro Mour be do fof be jottondirino e makko kanko Cheikh Yoro Ndjay Allah wadi non Cheikh Yoro Ndjay hawre lajal tafsir Hammad Talla kadi dum ditani dum ka makko e gandal Allah wadi non Alhamdulillah Rabbil Alamin almudo makko goto no wiyeteno Samba Diallo on don Samba Diallo jibinno Cheikh Moussa Baraji gonodo Tiadjay kadi gonodo France on Samba Diallo non ko merinaajo Allah waddi mo e tafsir Hammad Talla o yima tawde jidda ko beedude gandal ma arat minaw ma futa ko ton tano ummino ngita kureji ma nganda kadi laslima kadi cerno yoro bal ina ton tudal makko gal ko dudal barkingal tafsir Hammad yeddondirani e makko on nawimo ha yetti nawimo ngijilon o tay ton cerno yoro bal o jangi e makko o wi Allah rokkimo nde o jangi e cerno yoro bal dendangal kala ko sogluno e gandal Allah rokkimo dum eden gandi non cerno yoro bal Alhamdulillah rabbil alamin ko université mawdo wonno e der redu fouta sabu so tawi wete ko goto e eleve uji di wete ko cerno hamme baba talla mo ganda kanko ne wonti université tiagal dum wiyama goto e eleve uji gal don dudal ko cheikh sayyidil haji malik si radiyallahu ta'ala anhu to tiwawon eden gandi kay gal don dudal gal barki wala gal famda cerno ahmadu dem ko sokon dem duya on nayireeni on ne kadi ko ton jangi e wotbe be ganda be libbe gabbe gasata alhamdulillah dum cerno makhtar na andi dum no feewi den tafsir Hammad Talla ko non Allah rokkirimo mana ha yilade gandal ha Allah rokkimo gandal ha wattindi ndedo inde ne mbiyen mi tafsiru ko den tan o innirte est-ce que sabu sa yi non neddo no wiye tafsiru fitu ko faame qur'ana tambima mi makhtar mi do wama halande hen min kumi sede hen sabu min tanam debbo jibindo nenamo kuma Muhammad nehimo bedo bandirabe bammako be biirno mi be kanko ne koy mabbe o yalti imana min mi de jidi e mabbe to bangi yum bangi ba bangeji fof on mama Aminata Diallo de gonmi ne cukalel so mino kam armitinden ma jamma tindidi fof ko qissaji anna babe isaji kalete di e der defte tafsiruji di so tawi mana yimbe ben ina wada tafsir alquran eske o wi kanko ko mam makko mam Muhammad o nanan nonde o wada ta tafsir so wi bismillah o nanide o mo jangto isaji annabi yusuf en annabi yaqub en annabi sulaiman en ido isaji fof min mi reeyi mi digini di taw mi yiyande e defte eske tandi ta dum don koy tani ko mana mo ngada nehi eles juude makko koy makko tan dum anda de dum holliri kay ko tafsiru fa tabarakallahu ahsanul khaliqin don non do ngijilon do de woni don de ina gasa o yettu yima sinju bambi ina gasa kadi o yili ma seeda e gure futa de ko non o boyani ton kono ko teska ko ko laabi o hawri ton e cierno Mahmoud Sall Al Hadji Mahmoud Sall mo ganduda o eden gandi lasli makko ko gede kadi o jodinor ko joka joke o jodinor ko joke ala kulli halin o wattindi non mana diwan kidira kar haton o hawre lajal ko don o jurete ha joni on don cierno Mahmoud Sall on rokkimo taqdim ila wal sheikhana Ahmed Tidiane parce o ardini mo hen o rokki mo silsil cerno Mahmoud Sall Seydi Ahmed Soukeri Seydi Ahmed Abdallahi Seydi Haji Ali Tamasini Al Qutb Al Maktum Maulana Cheikh Seydi Ahmed Tidiane an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam don non ma Muhammad radiyallahu ta'ala anhu o hibiti o arti fouta o arti Senegal de warti de non foftan o mo doga miniraabe makko be wonbe kungel be sabu joni be gonti chef de canton ngaji be lamminama kanko ida laamu ko almudagal o yidi wurde o yidi wurtinde gedal bam makko gal dum wadi de o artinde o jabaani yaade to mabbe
o heddi e diwan barñe o tawde o jangino ton o wowino ton o arti ndew arti ndew non be jeewi gandal makko ngal be jidi mo lomtinde e dudal cerno yoro njay de be jidi mo lomtinde hende kanko ne o wi cerno makko odo o fi bibbe be ganduda e be mbawi lomtade e dudal ngal hurum makko e cerno makko ko yo woppit dum bibbe ceren be makko be kanko o dunto kono dum hadani kambe barnyanabbe lebunkobbe be itti kordo Allah be dokki mo dum bietenor soxna roqiya job soxna roqiya job nanga sagatay nokko nanga sagatay nokko par soxna roqiya job kanko wonno jeewo makko kanko jibini afa makko bietedo cerno salihu talla mo ganduda alhamdulillah kanko ne ko jiyabe Allah timobe o jeeno yanande makko non tonto dar salam gol Allah wadi non lew ummi ton o waddani on diwan o telloyi hedde mbur o ari ha juwalo ndew ari juwalo o tawi don lamdo serer goto no wiye wali ndur on don serer Allah na rokkuno mo ngalu ina rokkuno mo lamu ina rokkuno mo teddungal kono Allah hadi mo gedel gotel woni bi ko debbo goto sellani mana ina yana barogal yehi ha hakkilo wirni to be mbi sa yino mo tan ayiden mo hakke mana ngari makko hakke yontede makko bodde wolgol asikatani seran ina wayani waar kono arabeni jonnon de o yindire tafsir hamad talla o yimo minde mide yino stafrana kam biyam odo ala kulli hal dum woni hajam mo ganduda o hande ko dum tan jin mi aduna ma muhammad wi mo bismillah ala kulli hal o wimo non seren be hewbe ngari badi hen kono gasani jonnon ane horema so tawi ada wawani mo ko bismillah o wi ma muhammad wadde makko ko waddanno ko e hono e hono ben Allah hoddiri o selli de o selli ne o wimo jonnon mi jabata njaha so wona gona do hitande timmunde so hidande timmi jinneji ngartani jinneji ngartani mi anda o selli on saha non ngandal mi ko baddal mi ko e maado e teddungal tawde kanko ne on saha ko almudo mawdo se eden bawi wi ko sanda o darnaani taw galle tigi tigi baydaaji tan o jogi o mo yilo so dañi jaati ge bismido mo o jodo saklam nokko o jodi don hitande timmunde on don diwan fuf hewbe nat be l'islam on don zamanu ko jungo mako be natel l'islam eske Allah wadi non de hitande tim o don buro dojde na buro sellude o andi gonga e gonga o cerno funtani o yimo jon non mi feccat jawdam denden tafsir hamad wi mo ala dum wona hakki am min hakkam ko totta kam dan ngari dum jeemi hen dum woni sharti du'a o ko heddi ko ko jawdi ma ya fandin e jam o yimo ko bismillah tawde ko non mami rokku ma ngari ma ko rokadi ya andu o do biyam mi handani mo mi handinani mo so wona an eske joni mi tottima mi tottima mo nden o tottimo on don debbo no wi Aisha tu nur kambe serabe mi mo satang nur kambe leldi to daru salam gol Allah wadi non mam satang on don afa makko e mam Muhammad ko Ahmadu wiete Ahmadu Talla Ahmadu non minniti biete do Suleiman Talla on don Suleiman jibini Aisha ta Talla jibin do kam min kalo Allah wadi mam satang nur wondi e mam Muhammad be gummi non juwalo be ndiyo on don diwan gure nan ton hedde chaajay baaka bof en noba ngeran nyaamo ngeran en den don gure fa tabarakallahu ahsanul khaliqin mo jeewa tan do jodi mo jeewa do jodi halis sikhar makko holli mo non yo yaaru bangi makko nano cerno makhtar tafsir hamad ummi don yehi diwan wuro no wiye sakum ko fof ko gure serdam dum fof tan ko salade yaware salade kadi woppude nono mum salade woppude almudagal yaha yanta e lamu
dum tan tagno mo o feri o mo yilo e der mana gure de do eske ndew ari sawkum o woni don o mo nodda be l'islam kono hunde tidi no feew eske sabo on saha be bi musibe men serrabe wonobe ton be e be jogino ledde mawde bubde sa yide tan so tawi ka juldo hakkile ma wonan ko tan berta sajjada ma jula hen kono sa juli hen be biir ma ya poftu leedi julde ma de nawa nawa cetagal ne hiddo ko non be baano Allah wadi ser radio goto wi mo tan an kan woni ciernam kono non wona ciernagal tu o tubani kono mo yidi mo tan o mo hortini mo kala de o biri waade birdugal o wada hen mana kosam ha heewa tef waada o fawana mo o fawana tafsir hamad aywa to damal to hedde defte makuto Allah hodiri non saha goto be dañi boyol serrabe mojji ala andi kambe serrabe on saha so be dañi boyol janaysa be piet bubaji be kirsa gay ala kulli hal be jara sangaraji mabbe be dippa be ngulla be mbado hunde fofu ha joni non batte mudum ina heddi kono ussima no ussima ko mawdum wa ala kulli hal ne be jogi non goldon boyol kango tafsir hamad o wi besmu makko ngu hande woto nyallen e der wuro ngo mbele woto suka be ngeb dum do yide dum e be ngiye dum battina e berde mabbe wala hakkilaji mabbe on sanga be jaadi ha der wuro to to ladde to be jidon lekki mawki be pitti ha laabi be nyallini don be badi don bottare mabbe badi fofu ni jeyne non ha boyon gol gasi o hoti galle makko mojji ndeke oro sehil makko serer atani mo teddungal makko e boyol gol o fawani mo don beñwar kewdo tef be jaram sangara mojji tafsir hamad yewi wi ko hol baddo dum hol baddo dum o namni ndeke hakko waji makko gadanano mo kosam dam ko kanko addi sangara o sabu o wi ko sehil makko ta hande ko teddungal mabbe jon non kanko ne tottade hen ciernaajo o gedal makko e teddungal gal don non ma muhammad be bi o dari ha boy gite makko simti gol o wi ala kulli hal do wona nokku am do wona nokku am o wi kadi nokku o ko gede didi gedel gotel ngel mi eti ma nan be l'islam mi ronki gedel dimmel ngel besngu am ngu fof kala ekoto do hen hala halata pular ko demgal seder harata to dum kadi welani mo kanko o fasnino pular o fasni hal pularebe o fasni kadi demgal mana pulagu ha joni daru salam ngol kala jibinado ton foti ko debbo foti ko gorko foti ko ala ha joni ko pular halata wallahi gom ha joni seder ala ton dum kam mi dum Allah wadi non o firi o ummi ton to sawkum wari wuro no wi njaajan don wona wuro serrabe ko wuro julfube ko non on sanga kadi julfube be ko julfube bewbe be ganduda ko ngamri tan e pijir loji be gandi Allah hulaka en dam rena nde o yetti e wuro ngo ko hedde futuro o wi nde o yetti amu be jippini bagasuji di o yi bowal gotal o wi do kam wonata jama so Allah jabi ha joni nokko ina anda nde o wari e hedde jama o kanko tafsir hamad talla o wi yosuka be noddin mojji sabu noddinaanu riwar sheydaane be ngori noddinde tan kefero goto ummi to e addi fetel mum huccini e noddinobbe wi fellatbe taw ndeke wuro ngo ko juldo goto wonno ton nawi ahmadu gey ina jeyeno salum ina ummi hedde madina sabah o ari ton kanko odo ahmadu gey kanko ne yaltini fedel makko o huccine waji o o mo so yani tan yana ni tan foti ne Allah hoddiri non kanko tafsir hamad be noddini ha timmini be juli futoro ha be calmini o salmudire musiddo musiddo wimo min de ciernaajo ya andu mi tottima horam ko on woni premier almudo makko yon don diwan kanko ahmadu gey o indiri no moni biddo no wiyete no tamsir gey ay bo besnguji mabbe ina ton ha joni fa tabarakallah Allah wadi non de dum wadi ha Allah hoddiri ma muhammad
yewtide Mahamad yewtide Amadou Gueye wi mo in awa pa no wotan o fel so felli no kadi ko ndiyam tan wonata min kural yanata e dom kural yanata e do almuta est o woni jaajan kono ha joni tan o weltaaki o fewndiraaki no yidi sabube o wondi be be huccane Allah be huccane l'islam ko aduna tan woni haaju mabbe jiyaado Allah non toujours ko Allah tan sokli Allah hoddiri non tiano makhtar waji goto ina wonno ton no wi'e Babacar Mbodj ko walo walo Allah udditino mo o woni ardo o dañi hunde fof e jawdi kono o bewi o yeddi l'islam so tawi neddo are mu so nyamlima temedere o fawa hen temedere wonde wona temedidi mbudu buddidi so tawi lajal yonti a yobanimo o tonguma o hoynuma e der nangue wala o fiima wala o ma sisir jonnon dum de jutinde ha yaaji ala kulli hal lamdo gonodo fisel mbada nawi Abdul Qadir Ley on don lamdo kanko wonanno don Touba Kobbe o jokkondire Imam Hammad o nyaagi e makko duaw Imam Hammad woni cierno makko kono o wi Babacar Mbodj o do non ko watta ko wona lawul yo woppudum yo himbe haldo e makko o sali Imam Hammad wi dum kay wona lawul juldo fotani nyamlude juldo mbudu yobnito dum buddidi dum ko riba o tikkani Imam Hammad e ngol don kongol moddi alkati odo Abdul Qadir Ley e be wiyano alkati Ley Abdul Qadir Ley onen wiimo ko batta ko a wonanay do lamdo kala mo wona lamdo ala droit sokde yimbe kaso ala droit tongude yimbe ala droit kadi wadde sisir yimbe hoy an non e cierno ma e ciernel mangel an e ciernel mangel fuf mami hoyno on den o bewi e jawdi saw be bi o danyo na rebe jeno yo kayerto ha cierno mahtar so tawino yontan de no andirte tan o jono tan o wi goro rebe fe goddo ho adda worere kala mo jete hen worore mum ko on yonta on jano seydi ge kono mo jani de tafsir Hammad wi mo alkati ya jododa tawde o wi ko mi koyaw an ka koyaw ma andu enen en koyata enen gondi Allah ko kanko woni koyo o kono ko non wattindiri ha laamu Touba Kobbe tini alhali makko ni be tini dum de be nyaawu yi mo ties o soka o wada travaux forcé o mo rondo ledde o mo tenoya o mo asa gasde carrière o hoyi galle makko fusi fatabarakallah hada o yaltude taw kambe fof be tarima jawdi sakima kanko ne o yaltidi hene rafi boyani o may don non Abdul Qadir Ley wi Cheikh Mohamed mido yidno andude ko jidda mi jippuma dum Imam Hammad wi mo gedel gotel tan cioklume aduna hande mi dañe nokku mo ganda ko min jeeni dum horam mi hodo don mi hodo don besugo am e almu bam mi rewdon Allah mi hisna dinam dum tan woni ko cioklumi ko mi soklani goddum o jofi mo non hakkunde jaajan e fisel mbadan hande ko komin mawdo akone mo men jaajan ko hedde tan kilometre ji joy o yimo nde do yolnde yew hen nokku belad mo beleda fof mi rokkima dum bismillah o wadi listikharuji makko ha Allah holli mo nokku do leedi do hande woni Darus Salam ngol nde o yetti don Allah wadi o tawi nokko ina sukki no feewi ledde mawde ina hen ledde kulbinide o yaade almube be o wi cioppedo ni be cioppi mawbe sererabe tayibe don e be cioppa be mi an ko do ko batta do o wi mi yilo to chali be mi mo bismillah yi ha jango mum be ngari be tawi ko be soppi ko be lewi ko yaaji ko lewa yaaji be mbimo i ta an ciernajo an kam chali maki mawni ko o ko ce ko ngesa jilo to be ngarti be tawi mo ko lewa ko buri yajje no feewi be mi ma cerno o wi ko wuro jiloto don non be bi e demgal mabbe serer sirno he jikkeme o ngol cerno o de wadata do lew
Membi ah dum kam jarani dum cierno o kay jinneji ma sirno kay wata jikeme o cierno wada ta do lewru moddi don non de ke Allah hodiri subhanahu wa ta'ala ay wo kalimatullahi al-ulya kongol Allah wonata do tafsir yibe ay Allah ko moddi membi le mam Muhammad ummi njaajan ari don daru salam gol inniru wuro ngo daru salam daru salam eden gandi ko inde al janna war khinal jannata daraka daru salam Allah wadi de o sinci wuro ngo on jamma o wi be sungu makko ngu fof yo belelo law goto hay goto yaltu kay yaltu o jetti sajada makko e kurus makko ko woni ko Woni ko omo wirda ha jinneji di peñanimo ko yesto ko nodde on nokku ne jinneji di peñanimo o yewtide mabbe do teddungal o yibe joni min ko mi juldo ko Allahu akbar jangude Qur'an e wurdude salatul fatihi ko hen gonmi son jabi dum sodden e do jam mi memanta on memanta kam sotay dum ala non jinmi ko joni mbaynduren e jam sabu min gam ko mi jodi do kala mo jaban dum yor fere ya yoga e mabbe jabi dum ha joni bes ngoji mabbe ina heddi ton yoga e mabbe chali ben uji de be uji non kanko tafsir Hammad o wi be den non ko hari heddi hakuno e modon de harande fuddi non on jamma harande fuddi o wirdi ko wirdonoko won inde Allah sa wirdi dum tan asumat jinne o eske de o wadi dum tan jinneji di inde Allah ne ina sumabe be nani gulali jinneji di ay besmu makko ngu o yi wota hay goto uddit onon fof natte der don non diwan o fof nani gulali jinneji di eske e ciomabe o mawbe serabe mi ko min bi non Ciernaajo o may jineji di mbarimo be sungu makko nana wulla nebe pini subaka law be ngari be tawimo mo jodi e jama makko mo wirda be ngandi dum ko kawisi Allah don non o jodi Dar es Salaam gol ne o jodi ton o wuri ton ko hedde dubi chapannay eske di ganduda di fof ko dewal Allah ko mawdum do udirtumi yewtere nde ko yoga e kawise makko de ganduda o wadi de ton himbe fof tawi hen gite mumen eske go Allah ina rokkunomo e bangi jinneji e bangi hanga kanga do so tonganoma addama yeso makko o wiye tongite kabite tan so habitama so jom futtini mo gite o futtini on gite jinne yehi so yardi mo ayatan don tan o danoto eske so ummima o wiye ndokke kam liyam no dum kam bimbe fo ngane dum e makko won serer goto no wi sombel juuf ina jogino mawni ko goto o hawri don e jinneji be gaddi mo e tafsir Hammad ne be gaddi mo e mam Hammad o wi be odo jinne mem do mo o jiyaka e leydi ndi ko salum o ummi o mo fay bawol o mo salmino e kureji makko ton kono ni of onajenani mo kanko hulitan sabu jinne o mom hore de tan kono o wadani mo haydara o fiyani mo hello wadani mo goddum kono non son gaddani kam gari mi ittena mo ko woni ko wondi ko be jeyi be gaddi jawdi o wi wona dum namnami ko gari son gaddani gari non ko jidon fof ko onon pawidum hore mo ay din don gari be kirsani moy boyer makko dum don kadi yimbe fof ni dum e makko cierno makta tafsir Hammad Talla so windani no ma aya o taggat kayid o den mawbe be ko dudal kubata o werlo aya o werlo kayid o e dudal ngal so werlima dum e dudal ngal njiya aya o surkata hubata o fo dum don plus de 10 minutes wala 15 minutes o jettita aya makko so jetti o holluma ada ande on aya kam hay god dañata en sikitaare ala koni o wadanno kadi e bangé kawisi
won aya mo ganda so windino dum o jetet gawri ndemiri o wi almodo yo aso asiha lugida o wi yo yo awdum hen so awi dum hen o jetta aya o o yuppa e do gawri ndi o ubba ngaska ka so ubi so fawdi jungo makko tan ngiya wada fuda jalludi ngola yalludi wana jallugol so boyi tan wada gawdjal so boyi wada wutandu ha yora o yima ya sammu sa sammi o wi yo une so unama ni don chondi kala ko rokuno hen neddo surtout rafiji ha rafi ngana eske so neddo jogino ma dum so wadani ma dum o totti ma chondi ni sa nyaa a wadi dum nyiri a nyaami tan a asirti hen eske ndew ari o tawi don ledde de ne chukki o wi ya ayi o do nokku non mbarodi tak tak ina rewdo mujji ta dum welani hoddude o wi ay bismillah holle kam tan do rewata be kollimo o jetti talkuru o windi o liggi dow mujji gila nyanden be mbi be ngi mbarodi ndi be besngu mudum hucci funange gila den ha joni kala kono soggarno neddo wayri yede to eske jon non ko buri hawnade ko o do Samba Diallo mo biyat mami eh bando saba way fouto o yi fouto be njuli geje tafsir wa tafsir Hamad ina bari ni e mana balal jamao o yimo tafsiru a sinjar ma o de nandi fouta wonti sinjibam wonti cilon wonti fufu kono non ko gidel tan manki dum fouta ina wadi mayo do non ala mayo so wadi mayo wadi lid o yimo so Allah jabi mi nyaagima e barke Allah e nelano e barke Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala an kala ne ngidon tobam mana ngata mare tobi mon jido ilam mon jido mami adan on mayo mayo futango eske taw mayo go meeda wadde ton mitiki ko gajaare tan mujji Allah wadi de ngata mare tobi tan de ji demgal ndiyam eske ina ara e be ngi liddi ari ha taji lawol ngol hakkunde Daru Salam ngol e fisel mbadan anani koy ko no cyangol bongol ngol don cyangol ko dum addi dum ton eske cyangol ngol fi ili ha hiwi ha hiwi ha wattindi sa ari ha sa ummi maccajay ko Daru Salam ngol kaadata denno ya elana sa taj so lana taccinani ma waata yaade wala mba waawa lumbude eske dum ko yoga e gede o do jiyado Allah di ganda Allah rokkimo dum Allah rokkimo kadi bibbe mojjube tafsir cerno Salihu Talla ko biiko cerno Muhammad Talla ko biiko cerno Ahmad Talla ko biiko cerno Suleiman Talla ko bi on jibini nenam min ala kulli hal o Saidu Talla Muhammadu Mboj Talla be do fuf Muhammadu Mboj onen fudani gam tobani gam ba kan kan ko e Imam Suleiman amo jogi kadi bibbe be ganda Allah no rokki be gandal biete do Usman Talla Ali Talla Ibrahim Talla Muhammadu Talla ko be do ngoni bibbe makko worbe o mo dagge kadi bibbe rewbe fa tabarakallah kambe kadi be dañi besnguji barkindi dum dal e rabbi kinade woni ngurdam tafsir Muhammad Talla mo ganduda o hawre lajal ko 1942 fa tabarakallah asanul khaliqina muqaddam Sheikh Sayyid Al Haji Malik Sy biete do Al Haji Ali Sin no jeya wuruna wiye ngame ko on julimo wadani mo wazifa o wirna e fudnange jama makko ton to zawi makko Daru Salam gol dum non ko hol golle joganda bo wonde e lewru ndudo no gonden wonde hitande fuf wonde ko badantamo e gedal makko ngal gendal do gandal gal tuttimo e neddagal makko banden fuf ne ngada ba don duuji wallahi cerno Makhtar elen jogani be ton golle golle ziar ton Daru Salam golto ziar onon jodete ko sappo e tati ndudo lewru juillet gonden ala kulli hal le 13 juillet 2023 wondude le 14 juillet le 15 juillet sabu ko sayyidna sherif ali haidara tijani bi sherif mohammedul habib ko kanko fuddide do golle kanko yamiri kadi yode wade presque ma won joni hedde dubi nogas eske e do yamirore mawbe wonnobe tonbe o wi o mo yidi golle de yo wade ton taw o wi kam
omo yidi arde ha Dar es Salaam gol o juro tafsir hamma taala o do jiado Allah o ari min cikano ko nyalawmo goto wadata ton o wadi ton balde tati de o arata de ku ciedu asaman no wuli jaw jaw ko de seydi Ali woni ton de balde tati de fof toban no ha yimbe be ina jange woni premier kayes de Allah holli en ton don non seydina wadi yemirore hunde de fawa e juude amen min jokki dum eske min jokki dum hitande fof ko balde tati de ganduda min miyen mi dum ko Eidul Arwah eske ko feto ruhuji di bi mana ko occasion yen tuban hen Allah ko occasion yen dew hen Allah dum wadi mi wiyanno kala gardo ton yo ñif telephone mum oto hedo radio ala kulli hal ton ni courant ala ton sa ari ko hore ma ngojeteda njulen dente de e njule dental yurduji di mbade dental jewte dine ko beydata neddo ko hakkune mum jomirado ina wade do do kalaten silkeje qur'ani di fuddam alhamdulillah e nokkuji senegal fuf kala hen diwan do ha fuuta ha salum ha dido nokkuji fuf ha muritani yimbe ina janga hen qur'ana ina dewa hen Allah subhanahu wa ta'ala e anniya ziyara Dar es Salaam gol jamma al khamis o min bi ko jamma mawbe lawol shekhana ahmed tijani radiyallahu ta'ala anhu kanyum fecha jamma kanyum kambe jey jamma o shekh ibrahim nias e hono mumen ala kullin jamma al juma o so tawi manam en badi en badi al juma nyalawma al juma o imbe julaton juma ki kide mbade wade asru jamma o kadi tagal asru o wade jamma shekhana ahmed tijani almo be jima shekh tijani gede shekh yewte ko allah hoddir hen fof so dum timmi samdi o woni nyalama mawdo o war samdi non so ari bi maana yewbe hewbe adandi be mbawata arde al khamis wal al juma sabo ko golotobe kono samdi o so be ngari non hedde kikide tagal takusan en lamugo ara wade ceremonie officiel be tongite kambe imbe keddo ton non jamma o wade jamma nelado Allah sallallahu alaihi wasallam hirde de walde ha weta so weti non hedde betawe du'a du'e imbe chakto dum woni programme ziar Dar es Salaam gol badi sidu ton o inshallah taala en sapoy tati sapoy nay sapoy joy sapoy joy e lewru julie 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 o dum non cherno Babacar Ba Tidiane men beltani mama men beltorno ma kala saha be dan di bandira be be nyaami be kari eden nyaagono be Allah bawdo bado o yalla ko be dolde jam amin sapo e saha e saha fo ko biden ko wonde ko yorhamu Tidiane nan demen golondire o mo ganduda ko Abdul Malal Diop ha jeef ne men badde mudum jeewre sapo e ngurnam Cheikh Moussa Tidiane wi mo wonde Abdul Malal men biyaani men dañi ha gando hon baado no maani kuna ganda teppitido demgal baado no maani be ban kam dañi dum dum non ande Babacar Ba amen jettan ma Allah e o don neema bo Allah wadan ma ko hunde ganda ay tir Allah dañje gandal dañya ka demgal wawde yaltinde gandal gal pama yimbe wonde kala yimbe pama de wonno cewon amri gam daado be welade Allah mo wuy ko hala wi ko fuf famde buri famde buri so hala famaka ala pam abe nana so be pami be naftoro non hande ko wonno yewtere meden o do mawdo cierno do ganda tatur hamar tan en jigita non cierno Siraju Talla sinchu bambi cierno Muhammad Laminta cierno Siraju Talla cilon cierno Muhammad Laminta la sinchu bambi ko kambe je golle de e dendangal mana ha kureji di cierno Ahmad Tahara mo cierno Mohamed Bashir en teddungal mabbe e nyalawma tanibe tel nyalawma mabbe inshallah taala e dendangal non musibe men futan ko bismillah mabbe de nani be jabi dum non bandirabe ko do mbayde den misido modon Mokhtar Ndiaye du santno on non yewtere meden taw ko e ferbe lawol jeme kisal yo won men wonen men on jaram